album mo yimo ɗo gonka panaf ɗo on ko premier album no d'accord andintine on non de woyo jakadi ko gonga joman lando yo ko yiɗa waɗi mo ko Allah mami ya mami jonna mami nela yottino mi winda letter mi signa mi watta photo ɗon mi lansa mi poda téléphone mi nodda mi poda téléphone mi nodda giɗo yaade teɗo toto petiero duuɓi ɗi ngafan sali min ɗo ha joni komi 18 ans Dieu 18 ans ka diwɗa womi diway a hoccoro tum mi cikko ɗon kadi meɗen famude voilà. Bonsoir à tous et bienvenue dans cette émission Guinée à la musique. Ça se passe sur Ma Guinée avant tout. Et aujourd'hui, nous avons comme invité Petit Yero. Voilà, c'est un doyen. Aujourd'hui, il va nous parler de sa carrière. Il va nous parler de son projet, disons, il va nous parler de beaucoup de choses et ça se passera dans cette émission. Mais avant de commencer cette émission, je vous prie de vous abonner, beaucoup de likes, beaucoup de partages pour ne rien rater. Et surtout tout à l'heure, c'est avec lui, Tonton Petiero. Bonsoir. Ouais, madame, kako mademoiselle. Bonsoir, ça va, il est jam. Jantu no aifi. Jantu. On yoti e jang. Me hewti e jam. On nelti men. Men nelti o. Alhamdulillah. Tonton Petiero andintine jama on ko hombo tigi woni e Petiero. No wodi anduɓe me ko yo andintin woɓɓe kadi wona hejjituɓe. Voilà, haray d'abord minna assalamu alaikum e jama on fu mo be inde mun de yettore mum. Haray yoɓe andu ko giɗo maɓɓe nene goto woni ko yilditi e maɓɓe ɗo hiwragol ɓe fu maɓɓe. Fay ko ngam mawɗo gorko e debbo. Ko min innete Petiero Bantingel. Bantingel ɓayno weli yaade ton hay mo remata o ñamay. Donc voilà, c'est ça. Petiero, l'enfant de Bantingel, mi ɗo ɓuri tañinade are on nani no hito maɓɓe nebi, voilà, et c'est lui jusqu'à présent ɓayani hiɓe ka nder ɗuma hiɓe ka show, voilà, mi sikki tun ɗo ɓuri tañinade on hiwno ɗe balle ɗo ko feƴƴi. Donc il va nous parler de ça dans cette émission. Tonton Petiero ɗo wawi yewtude seeɗa ko ɗum addi yon lance e yimugol? Oui, miɗo wawi yewtude seeɗa par ce que ɗum ɗon min disons ko ɗumnete si goɗɗo tawi woni hay so janga so muyni haray woni ka ƴiiƴam. Donc ka ɗum ɗon addi fayda tigi tigi on tigi ukkade e o gimol. Alhamdulillah no rabbil alamina mi sali ɗum mi yaali ella e mum min ko tawata mi waɗi ɗum ko mi tawri baben am min. Donc haray no welim mi hittinmi dal par ce que nafilam ko babe mon tawruɗo. Voilà, min babe en ko artiste ɓe nun Allah ino ɓe yaafo. Kono ɓe maketano? Modi Mahammad Saïdou Doumbouya. D'accord. On fuɗɗimude ko kamɓe ekkiti on ka ko? No wawi wonde ko kamɓe par ce que ko bambira ñale. Kono woni? Ko moɓe ekkiti on ekkitinmi. Donc andi ko kamɓe ka. E kadi fewno min mi wawata hari ɓe wuuri. Voilà. Ko yaltino premier album mo ngari ɓe wuuri? Komi yaltini premier album an hiɓe wuuri. Komi yaltini deuxième album an hiɓe wuuri hiɓe tawa kadi. Premier album on c'était en quelle année? C'était en 98. 98. Ko ɗum nde wonno inde on album non? Ko inneteno Mawlanan. D'accord. Sommon mo accino ɗo wongimude ɗo mantimo nini? Akam e woli ɗo Mawlanan, n'est-ce pas? On son ɗon atti adna on atti lan andirde sina ɗum piiji ɓuri hari feƴƴi ɓaawo aɗa ɗum ɗon par ce que a wawata wadde goɗɗum a wawata remude onno wa'ude foññe a remali ko be début on fuɗɗoɗa soppa soppurma ɗum e mooɓa sunna rema sa remi a aawi ma a sanki après noon no ɓendirta noon be duuloɗa sa duulike kadi a laɓɓini si ɗon yawi noon ha ɓendi ko wa'a noon sa wa'i a naadi on tuma noon ndaara no gollira ñaamire ɓay haray on tuma ko ɗum ɗon fewndi, n'est ce pas? Haray ko noon wayi. D'accord, probléme ala
Est-ce que on wawi waɗande a cappella on premier sommon ɗon yimɓe ɓen anditamo seeɗa? Oui, ɗum ɗon adna o fof no andi koye ɓuri kono si a landori lan no waɗa je peux faire ok darotoma lewru jalbinani anga giɗoma no jooɗe kabowal darotoma lewru jalbinani koriyo anga giɗoma no yewta kabowal Maulana yo Maulana ngore ande Maulana aga bernde yo Maulana aga bao Maulana aga keji Maulana koide ande nani Maulana jude ande Maulana jejana kori mosana yo namo kalawa wikikol gido Maulana yo d'accord est ce que moni on joni so donc moni on joni o remix o songo jaɓay remix ugal mo tami jaɓa ko min je ko no jeeyi ka yaltino ɗon songon avant probléme yaltano on Maulana mi nanano inde tawano lan mi yaali kadi mi nanali ko yeeso tun e jam e kise e banta wonno e muɗum hay e hunde probléme yalto goɗɗo kadi yaali d'accord donc mo inni joni o remix o son ɗo on remix d'accord on waɗi combien d'album jiba fuɗɗiɗo ñamude donc il y avait 6e album on prépare single kadi il y a 3 6e album on ɗon préparé ɗon non 7e joni aray ok 7e album ko mi waɗi landiɗa ka oui konko woni kon en route ɗum ɗon en route aussi 6 albums waɗɗon voilà 3 singles voilà justement d'accord album ji mon ɗin ɗon ko onon hito mo wonon tun ka ari ɗon collaboré de non album jandin ko unique d'accord album jandin ko unique collaboration ɗon fus ala to mi waɗi da e goɗɗo astafurlah mi waɗi di e Sayon Camara une seul morceau single d'accord morceau goto sonji mon ni no wodi ɓe wadduɗon e mum featuring ka ko onon tun ko on ɗon ɗo ɗum wonde wolde ɗo single jiba fuɗɗiɗon imude no featuring go mi yeɗike ma ɗum ɗon ko ɗum woni single on par ce que wona exemple Allah no Saydou Sow Fatou Linsan Amadou Fula on ɗon na Allah no wode on ɗon tawa kay d'accord nenam Bintalali Sifaɗin etc mais waɗi di single ɗum on son goto non ɗum ko feere jum chaque morceau ɗum ko ɗum woni single à part d'accord faami donc nder album on ko album on ɗon ko min jeeyi mi waɗi da e goɗɗo single ɗon ko min uniquement de ça ok voilà joni luttuɗi ɗin ɗo waɗi de yimɓe featuring ji voilà ok ko fiyano heɓalide waddugol e woɓɓe goo featuring ka album ji mum bien sûr que ko onon jeeyi mais ko fiyannugo waddali yedditiɓɓen featuring wona woɓɓe goo non c'est que andi ko sa gaynata hunde wona hara gaynata mais ko annduɗa kon ko gaynata fi mum kon a ɓeɗonnaki piiji gonno toon sina hara a yi'u faalaɗo yo waɗi ɗum a jejata noon hay goto fiya aru waɗi den sifa ɗin piiji par ce que mo be bonheur mum on fami ka na gañani ndima hennugol ko angal moƴƴugol haɗi ɗum waɗa woni ɗum fewon ɗo no famira surtout jamanu joni go mo be no wakkiki ɓuri donc ko ɗum waɗi genre on waddale woɓɓe featuring non mi yeɗike ma featuring ko min e Sayon Camara tout non à part Sayon Camara non voilà ok y a pas de souci